Assalamu aleykum, assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Windere TV, onon kala on calminaama e mbaadi kuftidinndi. Caggal calminaali noon, ko yettude Allah e julde Annabi sallallahu taala wa sallam, yettude e jinnaaɓe men, yettiiɓe e seeremɓe meɗen e waliyaaɓe meɗen, kono en jetti, en njaarni rewintooɓe jewte men Windere TV, waɗooɓe like, waɗooɓe partagé, yeeɓooɓe émission ŋaaji ɗi fof, oɗon ñaagane cellal duumingal. Kadi min njii golle mon e balle mon no feewi e Windere TV. En ngarti e émission meɗen fodde. Émission meɗen fodde noon waɗanta on ɗum ko Oumou Sy Ba, debbo mo Hoore Fonde e Thily Bummi Njaaɓe. So tawi en mbi émission fodde, mon fof ne foti anndude fodde mum, annda ko haalanaaka. Hannde noon ngartaten koye nder galleeji ɗi, nde wonno eɗen nganndi ngonɗen koye ɓuuɓol. So tawi en ngoni e ɓuuɓol noon, eɗen nganndi facette goɗɗo artat, nde wonno eɗen nganndi nguleeki e ɓuuɓol e jiida. Hannde ngartaten ko rewɓe ɓe ngannduɗaa kañum en tigi ngoni e nder galleeji ɗi, kañum en njogii ɓesngu ngu, kañum en ngondi e joom galleeji mumen, kañum en kadi ngondi e esiraaɓe mumen. Ngartaten koye batte laaɓal. So en mbi batte laaɓal noon, eɗen nganndi heewi to ɓoornotoɗaa wutte. Wutte ma, so tawi a ƴeewi daande wutte nde tan, ɓawlo wiya kurum, holko saabi? Sabu koye dabbunde wona, taw ka momotooɗo karité e ko nanndi heen. Heewi kadi to njiyata seemeɓe ɓe potmi wiide, walla boomi ɓe potmi wiide, walla sukaaɓe potmi wiide, njiya teppere mum ene ɓawli, ene wi kurum, ene fii sirooje. Ɗum kadi bannda men ko welsindaade waɗi ɗum. Ko goonga, rafi nani heen, kono hade men artude e rafiiji ɗin ɗoon, en ngartat holko saabotoo ɗum. Holko saabotoo ɗum? Mbiyaa koye ɓuuɓol ngonmi. Ahan, ɓaade koye ɓuuɓol ngonmi noon, nde potmi lootaade nde, mi loototaako nde, mi woppat haa ñawla, mi fuɗɗoo lootaade. Bannda men, so tawi a jooɗiima balɗe ɗiɗi, ngoppa haa ñawla, haa naange wula, mbiyaa aɗa lootoo. On ɗon sahaa, so tawi won mo ɓattiɗaa, hay so tawi a waraani ɗum kadi, banndam en eɗen nganndi yooɗaani. Njiyaa joomum ɓoorno wutte, wutte ɓawlo wiya kurum daande nde. Holko saabotoo ɗum? No mbimi naane ni, ñalawma gooto so tawi a ɓoorniima ɗum tan, wutte tunwat. Sabu eɗen nganndi dabbunde Aminata Ndiaye, dabbunde e nguleeki jiida. Sabu ko nguleeki waawi waɗde supporté ko e laaɓal e ɓanndu ma, dabbunde waawaa waɗde ɗum supporté. Njiyaa ɓanndu ma fiya guri ene ñobbi. Holko saabi ɗum? Waasde teddinde ndiyam. Holko saabi ɗum? Waasde toppitaade hoore ma. Waɗa nginam. Won heen ɓe potmi wiide ne a yiyat niye mumen fof njiyata ko ene huufi, ene ɓawli, ene wi kurum. Ko holɗum? Cuusa ndiyam. So mi arti e jalluɓe, banndam en, debbo wonno foti siforaade, debbo wonno foti waade, haa teŋti e sukaaɓe tokoson ɓe. So tawi a fini, wulnu ndiyam ma haa wula, cocca sukaaɓe ma, loota ɗumen, poppa ɗumen no poɗɗa fof, ƴeewa ko tekki, ɓoorna ɗumen. Kadi koyɗe mumen, cocca ɗum haa laaɓa, haa wiya cer. En njiyat sahaa yaarooɓe e duuɓi 7, 10, njiya koyɗe mumen ɗe ɓawla ko wiya kurum fiya sirooje. Pourtant de, so waawana hoore mum, aan debbo o, aan desaaɗo e nder galle, aan jogiiɗo ɓesngu, ko aan foti toppito sukaaɓe maaɗa. Ngulna ndiyam, cocca koyɗe mumen haa laaɓa, mbanna ɗumen heen ko ɗaati, mbete koyɗe ɗe ene mbaawa ɗaatde. Joom galleeji ɗi, banndam en, men ngartu heen. Ngartaten tan ko ɓe nganndanɗaa hoore ma, kañum en tigi njogii ɓesngu e nder galle he. Ko wonaa ɗum ko, eɗen nganndi ngonduɗen koye esiraaɓe meɗen, ngonduɗen koye mawɓe, te eɗen nganndi so ɓuuɓol ari, ene heewi ko mawɗo rafetee. Holko saabotoo ɗum? Heege ne jeyaa heen. Sabu eɗen nganndi wonto mawɗo tolnotoo, ko cukalel wontata. Ko aan desaaɗo e nder galle he, ko aan toppitoo ɗum. Aan desaaɗo e nder galle he, ko aan ɓattotoo ɗum. Aan desaaɗo e nder galle he, ko aan ƴeewata holno woniri e holno jooɗiri. Kono won heen ko welsindiiɓe. So tawii mawɗo wiyaama e dabbunde, yo fad kacitaari, fada hiraande, fada bottare, taw ko ɗum tan woni ɗum heen. Te eɗen nganndi ndefuuji hannde ɗi, mawɓe won no mbaawa ñaamirde ɗum. Won suka waawa ñaamde, alaa ko haali mawɗo. Mbaɗen feere toppitoɗen mawɓe ɓe, mbete dabbunde nde ene waasa muusde e maɓɓe no feewi. So tawii reedu ma heewi, a haari, ɓuuɓol ngol ene waawi ustaade e ma. Holko saabotoo ɗum? Saabotoo ɗum ko so tawii a fini, banndam en njaafoɗon. Holko saabotoo haa joomum waasa heydude? So a fini, waɗan ɗum ruy gulɗo jaw, walla mbaɗana ɗum gosi, walla duttoɗen no mawɓe men mbaɗatno hanki, mbaɗa kaccitaare mumen. Jooni kam mi wiyata Fuuta alaa kaccitaare, mi wiyata ɗo alaa kaccitaare, kono ene saɗi hannde jooɗotooɗo e nder galle muɗum, defa kaccitaare muɗum tekkunde, totta suka mum, totta esiraaɓe muɗum. Ene saɗi. Mi anndaa ko joto waɗi ɗum, mi anndaa ko changement ari, mi anndaa holko saabi ɗum, kono eɗen nganndi jooni kaccitaare eɗen mbesindi ɗum. So tawi eɗen njiɗi wallude mawɓe meɗen e dabbunde he, mbaɗen ɓe kaccitaari tekkundi, ɓe ñaama haa ɓe kaara, ɓe njara ndiyam maɓɓe, ɓe loote haa ɓe laaɓa. Lootaade nde woni holɗum? Ngunnanaa ɗum ndiyam, ɓattinanaa ɗum, ngaddanaa ɗum heeɗelde, ngaddanaa ɗum jampa e saabunde, looto haa ɓanndu mum laaɓa, waɗa popeteeri muɗum, totta ɗum ko tekki, ɓoorno. On sahaa so yonti, hay so tawii ko ɓuuɓol ngol ene gaañi ɗum, wonaa no feewi. No mbaɗten e mawɓe ɓe ni, noon kadi mbaɗirten e sukaaɓe ɓe. Sukaaɓe ɓe kañum ne aussi, yo ɓe toppir no poti toppirteede ni. Ɓe ñaamɓe haa ɓe kaara, ɓe loote haa ɓe laaɓa. So tawii aɗa yiya joomum ene siŋa jaangol, ene jooɗo e naange, taw ko lootaaki haa laaɓi. So tawii a looti joomum haa laaɓi, jampe e saabunde, sertat e ɓuuɓol. Aan debbo aussi ko noon. Ɓe ponmi wiide, won heen seemeɗe ɓe ponmi wiide, ene jooɗo balɗe 3, balɗe 4 loota. So wiyaama ni tan, wiye koye dabbunde wona, mi tuundaani. Banndam en koye dabbunde wona, a tuundaani. Kono so tawii a jooɗi balɗe 2, balɗe 3 a lootaaki, wallahi hay so a haalaani eɗen nganndi yaltata e ma. Waɗ feere aan nene, toppitoɗaa ɓanndu ma. Won heen seemeɗe ko sukaaɓe tokoson, tokoson, ɓe ngannduɗaa njaate ko duuɓi 17 walla 18, 20 mumen timmaani, so a yii cikkata ko nayeeɓe, njaha haa kofo. Holko saabi ɗum? Ko waasde toppitaade ɓanndu ma. Wonde suka hatta toppitaade ɓanndu ma. So tawii a naywii law tan, anndu a toppitaaki hoore ma, ɗum tagi nawliɗaa law. A lawƴataa hoore ma haa laaɓa, a soccataa koyɗe ma no poɗɗa soccude ni. Won heen seemeɗe ɓe ponmi wiide, so tawii a yii koyɗe mumen, a hulat, a dogat. Holko saabi ɗum? Ko welsindaade. Ko welsindaade e amde. Wulnu ndiyam, coccaa koyɗe ma haa laaɓa. So wiyaama ni tan, wiye dabbunde ari, mbaɗa wonde rafi sirooje, mbaɗa wonde rafi peƴƴi. Ko goonga, neɗɗo ne waawi wonde rafi, taw ko rafi mo ngannduɗaa ko peƴƴi dañata e koyɗe mum, kono taw koyngal ma ene laaɓi. Aɗa waawi dañde sirooje, kono taw koyngal ma ene laaɓi cer, so tawii a forti ɗum, a hersataa. Bannda men, ngoppen hakkillaaji no feewi, haa teeŋti noon ɓe ponmi wiide ɗe. Hannde dabbunde nde, to tolnii ɗo heen, jalluɓe ponmi wiide ɓe, kala nde neɗɗo forti koyɗe mum, a hulat. Debbo ene foti hersude ɗum ɗoon. So tawii leeso wertaama, darap fawaama heen, aɗa hersa fawde heen koyngal ma. Par ce que so a fawi heen koyngal ma, a nawrat. Ɗum debbo ne foti hersude ɗum. Coccee koyɗe mon haa laaɓa, toppirɗon esiraaɓe mooɗon, toppirɗon sukaaɓe mooɗon, sabu laaɓal eɗen nganndi ko afo ngalu. Ɗum noon alaa e sago, so tawii neɗɗo yiɗi yooɗde, so tawii neɗɗo yiɗi yonteede, so tawii neɗɗo yiɗi ndaareede, so tawii neɗɗo yiɗi waade no wayi ni, bannda men ma toppitoɗaa hoore ma no feewi. So tawii a toppitaaki hoore ma, hay dara feewataa ɗoon, hay dara yooɗataa heen. Ɗum noon, banndiraaɓe, koye dabbunde ngonɗen. Onon mbasortoomi, onon rewɓe wonɓe e nder galleeji ɗi, toppitoɗon koye mooɗon no feewi, lootoɗon haa ɓalli mon laaɓa. Wonaa foppaade heesal tan woni feewnude ɓanndu mum, alaa. Eɗen, neɗɗo ene waawi ɓawlude, machallah, feewna ɓalwol muɗum haa yooɗa, paɗɗa o mo ngannduɗaa ko boɗeejo. Aɗa woni waawi wojjude taw a foppaaki heesal, peena boɗoyol ma haa feewa, surtout koyɗe ɗe noon, banndam en. Mboɗo yiɗi banndiraaɓe ɓe ngoppen hakkillaaji no feewi, coccon koyɗe mon haa laaɓa, ƴetton kawasa mon, ɓoornoɗon. Esiraaɓe mon kadi mbaɗanon ɗum en, so tawii on njooɗii balɗe 2, balɗe 3, onon ne ngulnee ndiyam, ɓattoɗon esiraaɓe ɓe, sabu neɗɗo so mawni, eɗen mbaawi ɗum, mawɗo so mawni wontata ko cukalel, nattat waawande hoore muɗum hay dara. Mballen ɓe e karité, mballen ɓe e pulveruuji, mballen ɓe e mbajjuuji, mbete ɓuuɓol ngol ene waasa tampinde ɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, men ngartu kadi e worɓe poɗɗen wiide ɓe, inchallahu rabbi, ɗum ko émission meɗen garto. Ko Oumou Sy Ba wonno, debbo mo Hoore Fonde Thil Bummi Jaaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama.